J'ai une finale forêt. Ngam fijude e timmode aɗa foti daɗade darnde moƴƴude e kala fannuji e bangal hakkilantagal karalagal eɗen ɗamini pottital cattugal no feewi équipe Maroc moƴƴuɗo no feewi ko pottital tiɗgal wonande eɗen ɗiɗo foof joni noon ma amen ji ko kewata min heblima heblo moƴƴo pellital amen ko artirde desawal ngal to Sénégal ko kamɓe goni kippu ɓurɗo towde kono eɗen gandi en gollima no feewi ngam wonde ɗo min beltima no feewi ngam yettade e timmode nde pellital amen towgal ko wadde feere ha tinodiral ngal ɓuura tengtude miiɗani haalde e ñaawowo saabu majjere ina wawi wadde min heltowo mbeɗe wawi wadde juumre ha e fettoɓe kadi aɗa foti jabde wonde majjere ina waɗa kala e saaha kono noon min pewnitima e hakkillaji amen e ngal banggal ko wawi hen wonde foof mimin mbatfijo amen min dokko kala ko min mbawi foof ngam e jofnirɗe nde min ƴetta desawal ngal min gartira ɗum Dakar. On dira la coupe, on la ramène à Dakar.